joom defte en ɓe yo ngone janngude kala keddiɗo goɗɗo mo jogaaki kayitaji ɗo Allah heɓirte nokkuji hono damuɗo ene mbayno leydi wadde astahfirullah walla so julde e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kala salatu mo mbawɗa wadde walla wadde la ilaha illa llahu fof noon yo wonde e tawnude wonda e needi e deejje e wattude hen haqqille muɗum ko woni fanare fof kadi enen fof kadi tawnen ɗum dendagal ko moƴƴi yo Allah waɗan en hen kala ko ganduɗa ene huule ene bonna yo Allah tandu en tanna dendagal voilà wonta ɓe wona uddito أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بآيات المسجد الحكيم واجعله لنا حجة يوم الدين اللهم انفعنا بما صرفت في الآيات واغفر بالله عن السيئات إنك مجيب الدعاء اللهم تقبل منا آمين آمين noon yo Allah yettin fanruji yo Allah yettin jiiɗa hebbinde haalan feewi sabu eɗen belti e jonde he jiiɗa hebbinde haalan feewi belti e jonde he jaafo en duwima on duwima en duwima en duwima en duwima en duwima yo Allah yo moƴƴere yo Allah yo assalamu aleykum assalamu aleykum wa rahmatullah assalamu aleykum salmini dental fof o yo salmini dental ngal fof kalami ɗo ko nelal o yo haalata ɗo ko nelal ummade ɓesgu amna sidir Tidiane Mbow haalata ɗo ummade ɓesgu amna sidir ummatade e ɓesgu amnata sidigue dokkuɗo leydi ndi e dokkuɗo leydi ndi ɓesgu makko fof ari nan ɗo ɓesgu makko fof ari nan ɗo gummi ko noksot gaari gummi ko noksot gaari e dow inde Ablaye Mbow mawɗo galle o e dow inde Ablaye Mbow mawɗo galle o o wattuno noon koye junngo Mamadou Ablaye o wattuno noon koye junngo Mamadou Ablaye Mamadou yomi yettinnelal ngal Mamadou wi yo yettinnelal ngal ko yettid bandiraɓe galleyaɓe fof yo yettin bandiraɓe galleyaɓe fof kanko dokkunoɗo leydi o kanko dokkuno leydi o ko jignaɗo ndew hokkata nde nde o noddi ko Ablaye o noddi ko Ablaye o noddi ɓesgu mum fof o noddi ɓesgu mum fof o noddimi min o noddimo kanko o nde wonno min kanko ne heewi o wi nde wonno kanko nehimo o wi leydi gondi wuuro ndi de o wi leydi gondi wuuro ndi de wallahi l azim o wiyani mi rokki mbayla o wiyani rokki mbayla mi rokki galoy o wi komi rokki galoy waɗa hen jama yoɓe ƴeew ken yona jama yoɓe ƴeem kono yona jama ɓe guitti hen kono yona jama ɓe guitti hen kono yona jama ɗon de o wi ko noon de o wi ɗum noon galeyaɓe Allah jarama on jarama Allah jarama on jarama ɓesgu makko fof ari nan ɗo ɓesgu makko fof ari nan ɗo kadi duwaw duwon ɗon mo kadi duwaw duwon ɗon mo en mbi kadi Allah jaabu yo Allah jaabu en jetti wuuro ngo fof o wi en jetti wuuro ngo fof en jetti seeɗa wuuro ngo fof en jetti seeɗa wuuro ngo fof en jetti kadi ardiɓe dawrugol wuuro ngo fof en jetti ardiɓe dawrugol wuuro ngo fof so tawi wuuro wonko dañi yo yettu ardiɓe wuuro so ɗum fof ɓenni noon jaam kadi so dañama e wuuro jetten hilfaɓe diine ceerani e duwuji yo Allah waɗ wuuro he moƴƴere yo Allah waɗ wuuro he moƴƴere sukaɓe ɗanniɓe yo ar yo gartugin yo Allah hokku ɗanniɓe raɓɓikinarɓe ceerani e duwuji tan moƴƴere wuuro ngo raɓɓiɗe ko rabɓe ceerani duwuji moƴƴi faade sukaɓe wuuro ngo moƴƴere wuuro ngo ɗum ɗo kadi koye moƴƴere wuuro jeeya ɗum ɗo kadi koye moƴƴere wuuro jeeya duwuji maɓe jaabama duwomuji mon jaabama kadi Allah jarama ɓe Allah jarama on jarama dañjiɗen ɓeydu ɗum ɗon winno
o wi kaalowo ɗo o wi ɓe gummi ko cilon Ibo oɗo o wi Ibo oɗo minen yummakko o wi kamɓe yummakko jiiɗi yumma e baaba jiidi yumma e baaba mawni ko nani kaw makko ono Mamadou Kolde o wi mawni ko nani kaw makko min yummakko kaw makko mawni ko min yummakko Mamadou Kolde wiye Mamadou Kolde wiyete minen ko yettude Allah o wi kamɓe ko yettude Allah ko oɗo henna o wi oɗo nawi Ibo Amérique nawi Ibo Amérique o kam yetti Allah no o wi feewi ko oɗo nawi Ibo Amérique oɗo mawna moɗo o wi mawni ko oɗo kañum nawi Ibo Amérique kanko nawi Ibo Amérique oɗo kam nawgol jari oɗo kam nawgol ngol jari o kam yetti Allah o kam yetti Allah mo wawno nawde Ibo Amérique omo wawno nawde Ibo Amérique wona belenteje wona bellanteje kanko kam o andi kanko kam o andi jawdi makko ndi jawdi makko ndi nde o ittuno nde o ittuno o waɗe Ibrahima o waɗe Ibrahima Allah yoɓimo ɗum Allah yoɓimo ɗum kam o hande o weltima ɗum kam hannde o weltima oɗo Ibrahima noon oɗo Ibrahima noon onon mbiɗon ko banggue galayo onon mbiɗon ko banggue gala minen min mbi ko banggue cilon o kamɓe mbi ko banggue cilal o ɓumni ɓerɗe amen ɓumni ɓerɗe mabɓe o rutti kadi o rutti kadi o resiɗi kaw makko o resi ɓi kaw makko woni denɗiko woni denɗiɗo biɗeɗo famara o wiiteɗo farma o famara waɗata ɗo gale ko Ibo waɗata gale naɗo o ko Ibo waɗatno galenaɗo ko ɗum ɗon famara waɗata cilon ɗum farma waɗata cilal ɗum min duwi o wi ɗum nane ɓe duwi beɗema ko Ibo waɗɗo henna ko ko Ibo waɗɗo ko Allah ne seedi mawni ko kam kaw makko weltima o wi Allah no seedi kaw makko o weltima heewi yaaɓe Amérique heewi yaaɓe Amérique woni mandiloɓe woni mandiloɓe woni délinquaji woni délinquaji kanko ne Allah walli yumɓe kanko Allah walli ko yimɓe kaw makko nayima ko kaw makko nayimo ko Allah heeɓi kaw makko yiɗi Allah yoɓi kaw makko ko ɗo no dañal haaɗi ko ɗo noon dañal haaɗi daña daña nawa neɗɗo makka nawa neɗɗo makko daña daña gasa woynu gasa woydu daña daña mbaɗa juma mbaɗa juma daña daña mbaɗa jama mbaɗa jama ko ɗum ɗo Allah yinno o wi ko ɗum Allah yinno ɗum kam o yiɓi kaw makko ɗum kam o yoɓi kaw makko ko ha heddi ko timmi wonan ko duwontoɗen ko heddi noon ko duwanɗen dendagal julɓe kala dendagal julɓe kala yo Allah waɗen suturu yo Allah waɗen suturu Allah jarama noon Ibo jarama kaw makko jarama Allah jarama on jarama assalamu aleykum warahmatullah bandira ceerno Demba assalamu aleykum wa rahmatullah Dembo en calmini julɓe o fof wi ɓe calmini julɓe fof en calmini hilfaɓe diine ɓe en calmini hilfaɓe diine en ɓe calmini hilfaɓe aada ɓe en calmini hilfaɓe aada ɓe en calmini mawɓe mbayla ɓe en calmini mawɓe mbayla ɓe emin jetta Allah no feewi eɓe jetta Allah no feewi yiɗano hen haalde o yiɗano hen haalde caggal nde ɗaha miñam haali o wi caggal nde ɗaha caggal nde Amadou Tidiani miñam haali caggal nde Amadou Tidiani haali yiɗani hen fawden konngol yiɗa fawden konngol ala budde kono ala budde jettor mi yetta mawɓe mbayla ɓe o yetta mawɓe mbayla ɓe mawɓe mbayla ɓe o wi mawɓe mbayla ɓe min tawi ko ndewe babiraɓe amen ɓe tawi ko ndewe babiraɓe mabɓe minen ko caggal Allah caggal mabɓe ɓe ndeyi kamɓene ko caggal Allah caggal mabɓe ɓe kamɓe gardi ɗum ɗo kamɓe gardi ɗum ɗo ha yetti ɗo ha yetti ɗo caggal neneme amna sidiki o wi caggal men makko Amna Sidiki hokki leydi ndi hokki leydi ndi yo waɗe jama yo waɗe jama julɓe fof no ndewa hen juuɗe fof ndewa hen Ibrahima Sidiki oɗo Ibrahima Sidiki ko miñi amen ko miñiɓe Allah kiiri ɗum e wadde ɗum ɗo Allah kiiriɓe wadde ɗum ɗum ɗo ɗo min jetta Allah emin jettamo ɓe jetta Allah ɓe jetta emin jetta julɓe fof ɓe jetta juuɗe kala bannoɗen mbuɗum kala bannoɗen e jinnoɗe wadde en mbuɗum dañani jinnoɗe badɗe mbuɗum emin dañani jetta Allah en jetta ɗum eɗen duwono ɗum yo Allah hokkuɓe yo Allah lobtin barke yo Allah lobtin yo Allah waɗ barke waɗama Allah waɗa ɗum yo kala ko rewaɗo yo Allah jaama Allah ko rewa ɗo Allah jetti mawiraɓe e miñiraɓe wuro ngo koye wuro ngo kono noon ko sukaɓe leegal ngal ko sukaɓe leegal ngal e sukaɓe wuro e sukaɓe wuro ngo kanko baɗɗo o sababu kanko baɗɗo sababu o min jetti Allah ɓe jetti Allah min duwani ma ɓe duwani mamo omo moƴƴi golle omo moƴƴi golle ari noon ha neɗɗo yiiri yitere mum ari noon ha neɗɗo yiiri yitere mum so neɗɗo wiyama ko moƴƴi so neɗɗo wiyama ko moƴƴi o mahi suudu Allah o mahi suudu Allah yo yettu Allah yo yettu Allah omo famɗi duuɓi omo famɗi duuɓi kono o moƴƴi golle kono o moƴƴi golle min komi jibinɗomo o wi kanko ko jibinɗomo kanko jibinɗo Sidiki woni bam makko o wi ko Sidiki woni bammakko Abou Daoud woni bam makko Abou Daoud woni bammakko deke o itta koye am o wi ndeke o itta koye makko kanko so tawi Allah wurtimo e wadde ko moƴƴi ko Allah wurtimo wadde ko moƴƴi ko faara ko faara makko longere wotere a ñammini keyɗuɗo a ñammini keyɗuɗo almuɓe jaafoɗon noon almuɓe jaafoɗon noon min nan tan koɗon kaala ɗum o wi o nani tan ko ɗon kaala aɗa heɓa ujunere jama ujunere jama e ɓura ujunere juma ujunere juma ɗum ɗo ko lebbi kono longere tan kono longere tan a dañi ɗum a dañi ɗum firti tan firti tan Allah yiɗi jeeya ɗum Allah ina yiɗi jiyaɗo mum
wala ko ndeweten Allah ko wona ko ndeweten Allah ko ko ndeweten Allah ko ndeweten Allah ko farilla men ko farilla e men koɗen mbaɗa tan yamirode wona ha naten aljanna wona ha naten aljanna wona ha mbasen nade jeyngol wona ha mbasen nade jeyngol kono Allah ne yiɗi en tan kono Allah ene yiɗi en tan waɗa won gueɗon waɗa won gueɗon cetta cetta nannuma aljanna nannuma aljanna cetta cetta yalla dam yalla dambi nannuma jeyngol nannuma jeyngol yalla dambe yo Allah dambi ko moƴƴi ko yalla ko hokke moƴƴi en ko moƴƴi ko yo Allah hokken ɗum ɓure ene keewi ɓuure ene keewi yalla hokken tinnade yo Allah hokken tinnade mbaɗen ko yamir go waɗen ko yamiri ko o yamiriri ni no yamiriri ni no yiɗiri ni yalla hokke en yo Allah hokki en o walla en o walla en no ndentoriɗen no ndentoriɗen no goptirɗen no goptirɗen ko añi ko añi ko haɗi ko ko haɗi ko goppen goppen fof ko ballal Allah ɗum fof ko ballal Allah walla yantata hen ko Allah yantata hen walla neɗɗo Allah neɗɗo ko fodore tan ko fodore tan fof kadi koye nunɗal makko fof kadi koye nunɗal makko fof koye nunɗal makko fof koye nunɗal makko toon ko Allah rew Allah de jibina neɗɗo no rewa Allah jiɗen jibina ha siɓɓito ha seɓɓito woda ko tardi woda ko tardi Allah dammi yo Allah dambi guila jibina guila jibina ene wona e goof ina wona e goof e yeddude yeddude ha seɓɓito ha seɓɓito Allah ne fota ɗum Allah moƴƴere no fota ɗum moƴƴere heɓɓide wustodira wustodira ko moƴƴi ko ko noon moƴƴi ko noon enen kam jiɗɗen tan enen kam jiɗɗen tan ene fuɗɗode gila fuɗɗode ha wottode yato Allah ne fodani ya taw Allah ene fodani en fandina en fandinana en moƴƴere mbaɗɗen moƴƴere mbaɗɗen ɗe en mbawa ni waɗande ɗum en mbawa ni ene fodani moƴƴere yo Allah fodani kono no juulɗo fof dande ko woɗɗi ko darde en ko woni ko dande juɗɗo fof darde juulɗo fof hon ɗiɗo sababuji kono ɗiɗo sababuji yalla hebbi hono mumen yo Allah hebbin hono mum yalla hokkuɓe baraji poɗani hen yo Allah hokku baraji poɗani hen Allah hokka kadi jiɗɗo wadde hono ni fof Allah hokku kadi jiɗɗo wadde hono ni fof mo dañani mo dañani Allah hokka ɗum no waɗiri Allah hokka ɗum no waɗiri yen ndew hen Allah ko jaɓa yen ndew hen Allah ko jaɓa ndew hen Allah ko jaɓa yen ndew hen Allah ko jaɓa ndew hen Allah ko jaɓa yen ndew hen Allah ko jaɓa hokku kawral yo Allah hokku kawral e deede e deyde hawra fof hawra fof ya hokku ko weeli Allah ya hokku ko weeli Allah fuɗɗede tinnade enen fof ɓeyden tinnade gondiɗo men gondiɗo men koddigal men koddigal men alhaali men fof alhaali men fof ya taw koko rewi Allah ya taw koko rewi Allah hunde fof ne namda hunde fof no namda en jogori namde en jogori namde yeede neɗɗo waɗen yo Allah waɗen sen namdama sen namdama taw en puurani taw en puurani koto Allah wornu en koto Allah wornu en ko moƴƴi ko ko moƴƴi ko yalla wornu en kadi yalla wornu en kadi ko moƴƴani ko ko moƴƴani ko on fof on jarama onon fof on jarama koye mawɗo suka e mawɗo debbo e gorko debbo e gorko jooɗiɗo e ɗannire fof jooɗiɗo e ɗannire fof wuro ngo fof noon wuro ngo fof ene jettodira Allah ene jettodira Allah goto fof kadi goto fof kadi ene jettana hooremum Allah ene yettana hoore mum Allah jettana goɗɗo Allah ene yettana goɗɗo o Allah enen jettodiri koye men kadi ene jettodira e koye men enen jettana en koye men Allah ene jettana koye men Allah yalla ɓeydu yo Allah ɓeydu yalla ɓeydu yo Allah ɓeydu ko ɗum ɗo leeɓani ɗo rewnani kala dañɗo hunde kala dañɗo hunde jaɓe jama ɗum jaɓɓe jama ɗum ene fof ma ndenden ene fof ma ndenden mo arani fof mo arani fof ko gantu ko gantu taw haqqille mum ne hen haqqille mum ne hen yalla ñimnene yo Allah ɗum ñimnude fof yara ko saabi Allah ya taw ko sabi Allah en hokken fandinde yo Allah hokku en en fandi hokken fandinde yo Allah hokku en fandi oɗon jallo oɗon jaafo oɗon jarlo oɗon jaafo wona gandal wona gandal ko tata hen ko ko tara hen ko yalla yaafo yo Allah yaafo onon kadi on ñaaga yaafo onon kadi oɗon ñaaga yaafuya alama jo salli salli ala Muhammadin wa sallim assalamu aleykum wa rahmatullah annduɓe men ɓe o wi annduɓe men ɓe kala koɓe kaali kala koɓe kaali tawata ene waɗi maana tawarɗo ina waɗi maana kalanmi ɗo ko haalata ɗo haala ɗiɗo sifaji haala ɗiɗo ɗi sifaji nokkuji hono ɗiɗo nokkuji ceerno men ceerno boubacar zeydi bansan ceerno men ceerno boubacar zeydi bansan to gambi to gambi ko khalifa ko jiyaɗo men ko khalifa ko jeyaɗo Allah yurmede allah wona makko yo yurmede Allah wona makko arino basete almudo makko goɗon hokka toon nokku battere o jamma arino basa taw almudo makko goton hokka toon nokku goto o ari ƴewde juma terrain o ari ƴewde terrain o ñande hay alaji mansour baro ñande hen hay Alhaji Mansour Baro o weli allah wona yo weli Allah wona yo wurmede ari base ɗo ari salminde ari ɗo basa ɗo ari salmindemo yimɓe fof jeeyi to terrain yimɓe ɓe fof jeeyi to terrain o ñande hen o wi ñande hen o wi o wi neɗɗo yimɓe o wi yimɓe no tuubirti naata din l'islam
l'islam ni tuubirta ina naata e diine l'islam ketta leydi ɗe o wi ketta leydi ɗe noon tuubirta ko noon tuubirta naata e diine l'islam ina naata e diine l'islam o ñanden on terrain o wi ñande hen on teere tawama e diine l'islam tawama e diine l'islam oɗo terrain oɗo teere tawama e diine l'islam tawama e diine ñanden l'islam ko on sifa waɗi ñande hen ko on sifa waɗi leyɗele ɗe no naat yimɓe naatita e diine l'islam yimɓeɓe naatide e diine l'islam kette leyɗele kettoɗe leydi ɗen Noon naatide ko noon naatide e diine Sabu l'islam en jii saabu en jii en jii tereji en jii teere mbaɗaɗi église mbaɗaɗi église mbaɗaɗi baruji mbaɗaɗi mbaɗaɗi baruji gofrigal goɗɗuɗal kono noon so Allah waɗi teere oɗo naati e kono diine so l'islam Allah waɗama waɗi juma jeene o naati diine waɗama juma naati e diine l'islam naati diine Allah l'islam dalli ɗum Allah dalli ɗum en dañƴini sirtiji o wi ko ɗum ɗon haala ceernajo haala ceernajo kadi machallah paama kadi paamen kadi teereji ɗi kadi ko ni waɗi leydi ɗi kadi ko ni ɗum leydi ndi kadi ko ni leydi assalamu aleykum wa rahmatullah min salmini on min juurima on min ñaagima on yaafuya darade ɗo e ɓamtude sawdi e dow jinnaɓe e seere men ko yidde weddade hen seeɗa tan pour siftinde yimɓe e yantude ko siftinano ko en jetti Allah tabaraka wa taala e oɗo ñalawma e oɗo betere ene wawno wonde oɗo ñalawma ara taw wona hono ni wayi kono noon fulla yawmi go fi ceerno kala ñalawma garɗo ñalawma o ene feeñira no Allah feeñiri ɗum ni eyyi noon en jetti Allah e feeñirde oɗo ñalawma no feeñiri ni seere ɓe kaali dennagal ko fonno haalede ko yidde ɓeydude hen seeɗa tan ñalaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi ida mata bnu adama inqata'a amaluhu illa min halatin sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu so tawi neɗɗo ari e aduna o wuuri ko wuranno e aduna omo woni julɗo omo golla moƴƴere dennagal so maayi dennagal golle makko fof taƴi so wona e gueɗe tati holɗen gueɗe tati sadaqatin jariyatin sadak dogowo so wiyama sadak dogowo noon ko ene tutade lekki yimɓe ene cakko hen walla ene naftoro lekki e besnoji muɗum ɗum ko hen jeeya ko ene mahde huɓere walla hay so caali mbaɗɗa yimɓe ene naftoro hen ko hen jeeya ko wayno wadde laana e tufni yimɓe ene takki hen ɗum ko hen jeeya ko wayno asde woyndu yimɓe ene jara e ndiyam he ene naftoro ko hen jeeya ko wayno wadde suudu Allah julɓe ene ndewa hen Allah ɗum ɗo ko hen jeeya kadi ɗum ɗo koye gueɗe ɓurɗe mawnude e ɗen ɗon gueɗe ɗum no wiyete ko yo Allah fandima aw ilmin yuntafa'u bihi walla ganduɗa gandal ngal ganduɗa omo ɗacci gandal ngal ene andine caggal makko ɗum ne kadi baraji mum ñande fof ene tawyam ɗen konta bek ñande fof koɗe biroji e minute fof e saaha fof ɗum wona ko daftoto kanko jinnaɗo dokkuɗo leydi ndi o Allah nayimo to woni to koɗo guila ñande o wi o rokki ha ɗo ha yawmal qiyamati ñande fof konde baɗɗa en mbiɗe kanko kadi mo Allah huccidi e wadde ngal ɗo gollal kanko kadi ñande fof konde banque makko ene nanni ala e taƴi kono noon haɗani e makko tan haɗani e mabɓe kamɓe ɗiɗo tan aw waladin salihin yad'u lahu walla ɓiɗɗo moƴƴo ganduɗa ɗacca ɗum caggal ma ene duwonoma ɗum ne kadi ko hen jeeya ɗum ne kadi gasata kono noon ko mbiɗen ko haɗani e mabɓe tan kamɓe saabu Allah wi ko kala wurtinɗo cuuɗi Allah ɗi wurtinde suudu Allah hokkugol teere ngol ko hen jeeya maade nde ko hen jeeya kono accu pittowo juma o ko hen jeeya garo e suudu Allah he ene uddita ene noddina ko hen jeeya garo e suudu Allah he ene juula hen waktuji ɗi ko hen jeeya walla mbiyani oɗo ɓuuri mawnude saabu nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi la salata li jari l masjid illa fil masjid juulo alana koddiɗo jama so wona e jama wiyama koddiɗo jama ko mo galleji capanɗe nayyi woni hakku mum e jama walla ala ko temedere galle woni hakkude makko e jama en dañi moƴƴere Allah hewde yo Allah hokku en fandinde kono noon ganden kadi juma haɗani tan e mahede ala juma maraka uddede juma maraka yewde so tawi Allah huccini ɓeɗo e wadde ngal ɗo gollal enen heddiɓe ɓe e ko mbaɗanɗen ko enen e mabɓe fof jantinen hen arde e suudu Allah he suudu Allah nafata ko rewede Allah ɗum noon yo Allah wallu en sembina en e ɗum ɗo Allah tabaraka wa taala haali e hadisul kursiyu o wi ɗubali abdin tatahhara fi baytihi thumma zarani fi bayti bela wodani maccuɗam gonɗo galle mum laaɓi ha laaɓi hebli so lototono walla so o sallitono o hebli
holto noto to suudu allah tabaraka wa taala on bela won wiya no ɓuuba ko lekki nan aljanna lekki ki puccu mbawngu dogde ene wawi dogde e ɓuuɓri makki duuɓi temedere taw taƴani ɓuuɓri ndi ɗin lekki omo jogui ɗum to aljanna fa haqqun ala almazuri an yukrima zairahu ene hani e juuraɓe teddina juuli ɗum o hayso neɗɗo tan hono mi sa yihi ɗo hen a juurimo a yihi garɗo sanji ko wawi teddugol fof waɗan saka allah tabaraka wa taala ɗum noon yo allah teddina en aduna yo allah teddina en lahara inna almusaddiqina walmusaddiqati wa aqradu llaha qardan hasana yudaafu lahum wa lahum ajrun karim sakkotoɓe worɓe e sakkotoɓe rewɓe e ñamlude allah ñamani hol won ñamlude allah itta jawdi ma ndi ganduɗa aɗa joginoɗo mbaɗɗa itta mbaɗa e lawol allah tabaraka wa taala mbaɗa ɗo allah weleteɗo tawa waɗani catan a waɗani fijirde a waɗani gueɗo mbaɗa ɗo allah wela yo jawdi waɗe ɗo ɗo allah wela yo jawdi firnutuɗo ɓeɗo allah ene sowanaɓe jogdi janggo yawma qiyamati allah kadi ene rokka ɓe jogdi teddum goɗɗum aljanna yo allah hokki en yo allah hokki en yengude ko moƴƴi ɗum ɗo ko gollal moƴƴal omo wano haqqille makko hucca yo aɗ ɗo pijowo walla yo aɗ ɗo goɗɗum yo waɗ ɗo goɗɗum eko nandi hen eko nandi hen kono noon allah huttinani ɗum allah huttini ɗum koye nafo enen ɓe mbaɗani ɓe yo allah en hokku en haqqillaji kala men dañɗo hayso wona ɗum ɗo waɗa ko nandi e ɗum ɗo ñemba ɗum caggal kadi waɗama kadi yo allah huccinen e suudu allah he e toppi haadi duwo mbiyen amin duwo mbiyen amin hawrdinen amin malaikaji yo allah hawrdinen amin malaikaji yo allah jamane enen foof ya fo perdiɓe foof fadarde ala ko ɓurɗum moƴƴude konko tawi omo welti hen omo andi kadi yimɓe ɓe fof ina belti hen neɗɗo kadi haalata ko fodde mum ko moƴƴo o julni en yo allah jaɓan en